toon. Awa, bandi ɓe ɓurori. Wonda. Baaba naanaaji. Onon kadi. Ɗon e jam. Alhamdulillah. Awa. Onon kadi ga no moƴƴi. Alhamdulillah. Kori ko janna kana? Wona tana ko jam tun. Awa. Miɗo yewti ko mon ga fii joomon inneteeɗo Hajja. Yeeyo banana. Eyyo. O bonna men na fus. O suka men ɗo yii mo inni no faalaama. Awa. Aɗa o yewtinan fii makko. Awa. Jooni noon min inni yo mi yewtu ko mon ga. Say jeeɓe jogitaaki. Haray meɗen faalaama. Ko ɓiɗɗo gorko wa. Eyi, na laaton baaba. Awa, ko honto e kamen onon? Menen ko Daabola. Eyi, ko Maninkaaɓe. Na men Maninkaaɓe. Daabola ɗo nganndi fof no tan. Woni Maninka, woni Fulɓe, kono ko Labe ga men hoɗi. An ko honno inneteɗaa baaba? Min ko Bari, Mamadou Bari. Ko honno woni golle ma? Ah, ko gayni janngude, ko ɓalɗo golle lan débrouillard seeɗa seeɗa. Ko débrouillard ɗo e Télé Centre. Ni noon, so a jombi, a waaway joƴƴinde ɓay min. Si on ti waawani mo reeni ɗum, ɓe yahay de. Kono noon, yo ɓiɗɗo ma jombe yaha hara nga ñaamugol koye arga ma, ɗum noon no satti. Ko mi waaway si Allah jaɓi. Ah. Wakkinoto. Ɗo hara ella ala tigi tigi on ɗo. E jiwo on. Na ɓiɗɗo an reedu. Ko ɓiɗɗo jaaja moodi an. E moodi an noon feƴƴini kaaw makko. O alaa gooto ɓuri lan. E si tawi o ronkantaama ko o ñaama, ɓay miɗo anndi ko neeɓi ɗo na haa min mi jomba mo. Hara mi okkira fii Allah e Nelaaɗo. Ɗum hay si ko jooni faala ɗon on yaada e makko. Ko woni noon, haray ella no toon. Ɓay haa jooni o soofay ko waali. Min ñawndi haa min ronki kono min heɓaali lekki taw. Si tawi noon ɗo waawi jombudude mo e on ella ɗon, ɗaɓɓanoyon mo toon lekki. Awa. Na ɗum dey haray ko yon habbo bimbi be bimbi lootagol ngol. Awa haray ko sago. En nani ko ɓe yewti kon. Jooni, ino ɗo. On ɗum jaay. Bappa ɗo. Min, ay Allah waɗi ella on fof ko ɗum ɗo. Ɗo mi sikki, en heɓay ɗum ɗum lekki. Ɓay mi yiɗi mo. Mi ndaaray ɗum ɗo. So tawi kadi he lekki heɓaaki. Ah, min, mi wakkiloto woppugol bimbi be bimbi e lootagol ngol. Awa ella am. Jooni, ko ñande faalɗo o, haray ɗo waawi arde. Miɗo mari yaajiraaɓe doga e kotiraaɓe, mi hollitay ɓe, ɓay na min tuugo gidirta. Min ɓen ɗon on ko, miɗo anndi ko mi haali o ko ɓaawam ɓe wonta. Ɗo haray ko onon tun. Ñande won ɗon pere o haray ɗo waawi arande jiwo. Awa, minen ka ɗo jooni miɗa yaade min tumbondira toon. Mi yewtida e yaayiraaɓe. Haray waɗanen kisan, parce que min dogidi e makko haa fii jombugol. Ɓay noon o yii tun o inni mo faala, wallen mo ɗo waɗen ɗo kisan. Ella, ella, ala haray ɗo hiɗen fadondiri. Awa, jooni miɗa yiltaade toon. Awa, albarka. On jaaraama buy nani. Jaaraama. Allah hokku on baraaji. Allah wulanɗo e waɗu ko jombanɗe ɗaɓɓi jombanɗe. Okkora ɓe jiidi e jawdi. Allah laati e dow moƴƴere. Awa, moƴƴi, mi weltike ɗo. Awa, on jaaraama, awa, albarka buy. On jaaraama. Awa, en tawo e jam. Awa, jaaraama. Awa. Allahu akbar. Hannde kadi mi anndi debbo no waawi woye ɓay dewgal. Oɗo gorko labaaɗo, suka labiraaɗo, min tawa no mari ko liɓa hiitere e Hajja, ina no faalaamo fii dewgal. Yewtin jooni mi hetto, no wona woni ɗo. Ɓay miɗo anndi si o yeeyi jikku maa ngo, a lotta ko yiɗa luuɓi. Suka labiraaɗo, min o joddati. Chéri, ɗa jooɗiɗo? Eh, a jooɗi. Chéri. chérie, ça va? Oui, ça va. Et toi? Ça va. Bien par là. Non, on dirait que bon. Sinon? Ça va. Oui, ça va bien. Adja. Rêve réalisé, c'est ça? Vraiment. Kono ndaa arde ɗo? Photo ji mi e kota men tirino photo ko yawno Conakry. Ɗum non ndaarde. Ɓe kota ma ɓuri manga ɓeyde. Ɗum non a woli ɗum. So ɓe ɓuri manga ɓeyde few. Waaw, ma Hajja. Rêve réalisé, ça c'est clair. Oui. Mino ɓe na lakketeɗo e kina. Jalousie. Min hay gooto mi jalouse ko an tun mi jalouse. Ah, n'est-ce pas? Be jalouse ala non. Et puis min tan ado am jombeede har mi jalouse har ɗum ɗo waɗata. Ah bon? Ko wiide wiye cankin fuɗɗi. Adja. Bon, Adja, vraiment, ay sunu. Vraiment, ici, c'est toi, an tigi ɗa anndi. Ngari, je t'ai présenté la maison. Bon, tu m'as rien dit, en fait. Ay na lango ɗum welima, ay na lango ɗum mettima. Bon, je sais que quoi, yo, pour la de fii suudu. Depuis le début, je suis sûr ici, an tigi ɗa anndi. Donc, ko ɗum woni ga fa tawata vraiment welalima julle ɗen, couleur julle ɗen, parce que ayi. Hein? Ka ko meuble ji ɗin, bon, en fait, tout quoi. Vraiment. Non, mi wiɗa. Ko changeanta e o ko télé. Anndo LG ko meilleure marque. Non, min mi yeddama ɗum ɗum fof, min mi faala ya change. Ɗum tun faala. Marque no faala. Samsung. Ah bon? Eh, Hajja Samsung. Mais Hajja Samsung. Na den ɗum ɗo. Min ko ɗum ɗon tun mi tigi tigi ko welama. Ah bon? Y a pas de souci, jooni jooni on kan yahay hannde. Non, acci janngo. Ok, jooni janngo. On va aller en ville, tu vas voir. Kala ko faala kon, bébé, je suis là pour toi. Je sais. Je t'aime beaucoup. Je t'aime aussi. Ok, maintenant, on fait quoi? On a quelque chose à se dire, non? Beaucoup de choses même. Ah bon? Oui, oui, oui. Ok. Jooni habbo lan mi yaha mi ɗana téléphone an mi branche. Ah bon? Mo décharge. Ok. An e kono ɓe goreɓe ma no fini ni. Ɓay taw ko gooto yiɗa ko ɗum waɗi. E hano yaay no fini. E ay no kadi lakkere kala. An branche téléphone an o. Ouais. An holla ma. Ok. Hajja. A yaldata a o téléphone jogi ma nder. Chéri. Oui. La yaltude. Awji. Wow. Neeɓi. A neeɓaali, bien habillé. Sérieux? Comment tu trouves ton chéri? Quand ton chéri est très cool, on fait quoi? Franchement, c'est tout. O jooto kay ya. Non, a noddi mo taw. Ça, on surprise ma. Ah, voilà. Tu es bien habillée toi aussi. Merci. Oh, sexy. Tu vas rester. Mi suɓi nini ma e Beyoncé nini ba mi yetta. Hannde so wiima noon ko so natta ɓe ɗum. Fii hoore. Ɓe ɗum, est-ce que tu es? Kono taa parce que min mi anndaa ɓeyngu makko. Min mi Allah anndu ma Allah anndi ɓeyngu makko. Ah, ça dépend. Bébé, a hannde noon vraiment anndi fii ko weli ni. Ko defuɗaa ko no weli moƴƴa. Nane, mo préféré, on anndi mi defani en ka. Ah, a wawi defirde ko weliri ni. Hannde ɓay hannde o ñalliti ga ko dimanche, ko ɗum mi damte, mi faut que mi defana on ɗum ɗo. Vraiment, a woni so mo to mi ɗaɓɓo ɓe goɗe mo. Ko an tun mi ɗaɓɓata min déjà. Iwi focco. Ma faala no haali ko ɗum. Hannde ko hannde woni tan duwa yaade réunion. Réunion on to bébé. An no wawi yaade réunion hannde. Ɗa anndi an tigi. Nde ko dimanche. A wata yawde a caala ɗo. Kadi fiya lacce mi yaha réunion hannde. Réunion wona kadi. Bébé, a wata yawde hannde réunion. Puisque eɗa anndi. Sa yehi réunion, min hombo wonnata ga. Kono noon ka chaque dimanche lan duwa yaade réunion. Sadi kono hannde anni li ɗum no mina wo maccude yaa ga. Hannde anni ɗum hannde ala kam yiya min kadi mi ala arowo ka an anndi an tigi. Mi wata ya a yaha ka yaha ɗo. Ala mi ala ɗum anndi. Ayo woye. Ala yawde. Hannde.